galle mo en tampinma ganduɗa hoorema mi anda hay coono goto o goggoni aron tan ko mbiɗa ko a dañani wallahi mbeɗa anduno a dañata haala kam mi yiiɗa heew kadi mi yiiɗa ga sukaɓe tawmaɗo lumbaram gallo ala lumbaram gallo mi yiiɗa haala toxol len yo gam ko yo mo ngi door mami tour naam ki de may wax ak mom may door hono ɗum ko woni tour yamo to alay sago tension ma monte so tension ma montide huɓi mon tension ma gandum min kam mbaɗani o monte sa tension alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allah Allô, monsieur Sall, ça va Adessi jam tan machallah yettude Allah way jinnomi waddema informé tan ko sukaɓe ɓe keɓino Sékou Mar heeɓi bac voilà même en fait Diatou kanko hoore makko heeɓi keɓi merci beaucoup a jarama ɓe tiɗima no fewi franchement parce que vraiment ɓe min ɓe mballi kam vraiment yatti halkini wonɓe halfini kam ɓe pijirani jangde mabɓe kadi ɗum ɗon vraiment waɗani effet hakkillaji mabɓe ɗum ko yettude Allah vraiment c'est vrai ça va merci monsieur Sall allez merci salminanam madame ɓe sukaɓe allez merci bonne soirée merci assalamu aleykum waaleykum salam salam bada ada sel jam tan machallah masallah ba bismillah tan tan yalla salam sel bismillah Thierno Demba ça va bien sel jam wona ma bismillah marhaba masallah jam tan dem bismillah ma bismillah ma ça va ada sel ka alhamdulillah jam tan bismillah marhaba bismillah oro tumin binno marindo versuga beno be yeddi dindo Rabbi teke Sékou Mar arindo on dumun de gurnam finnar mabbe debbo ka entrer non caggal mum kadi nani no do yaltina dum wadal do mo adun no min kalduno fer sugabe salini mom hen hande non tawi hande ko ginnar mabbe gorko woni do dinum haalde mum ay jabanay ya dina defde be nawde be galde do Sékou Mar tan hande gallo ne yeyi min tan woni don yim non artirte be gallo Thierno Demba arrête ɓurti hewde fof Thierno Demba franchement parler il faut ko hande kaldo Thierno Demba ko ɗo ɗaccuɗa yimum sukaɓe jaaɗa mbiɗa ɗe ha Burkina nawma ko ɗannugal ko farilla e ma mais Thierno Demba nde jettiɗa nde est ce que a yejjitima Binta est ce que a yejjitima sukaɓe ma est ce que a ƴeewi no ɓe guuri aɗa ƴeewi no ɓe guurti ɓe jaaɗa natɗa Burkina a resta toon debbo ko kalduɗa e Binta ko aɗi nden yalta aduna fof haali kam mbaɗa ɗum maltraité a ƴeewani ne jibini a ƴeewani ko debbo ene famɗi doole a ƴeewani ko debbo ne fonno yurmede a ƴeewani ko debbo ne fonno wallede gonɗa Burkina guurɗa gurdam ma mbaɗa n'importe quoi ndesɗa debbo ma wanma abandonné ngaraɗo hande yimmoɓe yalta aduna mbiyaɗa aɗa récupéra holto pawɗa ɗum an Thierno Demba bam an ɓiɗɗo alanama ɗo yo men do e gallo par ce que an ɓiɗɗo alanama ɗo par ce que toppitaki yiɗma sa toppino ɓe cikkata ko jibinde ɗacci e juuɗe yimmum jaha e hajjuma ha kaltuga ngara mbiya ko ɓi alanama ɗo Sékou Mar e Diatou ko ɗo gondumi e muɗumen te yimmaɓe hande kala ko nawi ɗum barsa aɗa jiya hen par ce que konngol ma cakkitingol e muɗum mbiɗa ɗumen ko an jibini ɓe wima yaltu galle o gila yima gila nden rasi muɗum memi ɗum acca ɗum ha yalti aduna Thierno Demba reen hoore Thierno Demba wat beaucoup d'attention
Ceerno Demba reno ka gorko komi gorko so woni no Binta wona debbo an wona gorko hande noon alhamdulillahi rabbil alamina ƴettude Allah hay so waali o lelaji o fi alhamdulillah to leydi omono deeƴi suka makko ne wona e jaam o haɓɓino gudere makko noon o laati yumma e baaba o golli haɓo dañi ko dañil suka makko juuri hen Ceerno Demba debbo jurmete debbo woni yummama bande debbo ko debbo joom suudu ma ko debbo fotani hoynede debbo fotani lollirlede debbo fotani torlude debbo foti ko yurmede huure suure dande ayne rene e toon kam jibinimi ren ɗo jooɗi ɗum kaala giɗɗo alanama ɗo yimɓe ɓe galle ɗum addi kam ɗo en yaa ɓiɗɗo wamɓe ɓe ko ɓiyam ɓiɓɓam kam nama pat faade galle Ceerno Demba que ça soit la dernière fois darnude koyngal ma ɗo e galle he so tawi jiɗɗa ko jaam kamɓe ngoni ɗo mi arat mi nawa je te dis tawi ko jiɗɗa ko jaam koyngal ma yo fuɗɗo huuɗo so wona ɗum billahi sa renaki mi fellete an e puis jinmi kon balla kam e lawol Allah ham min je te dis min Ceerno Demba ummo yaltu galle yaltu galle kan a Ceerno Demba ummo yaltu galle sort de la maison te kadi mi yiɗa yiɗɗo koyngal ma ɗo alanama ɗo te ɓen ɗo e galle ma rat ɗo en ɓiɓɓam mi haalanma noon gueɗel gotel woodi billahi koyngal ma so tawi dartima ɗo kala jiinoɗo ma ko 11 jours waɗi je te dis yaltu galle o cikkuɗon ko ɗum ɗo woni jawgal waɗe ɗum maltraité jalta bonoya pendant des années to belma gayna garta mbiya wonde temps udama a hettani an Ceerno Demba ana ala gacce sinno ka gorko joguinoɗo joomi fulla e fayde gol muɗum mbimami di son mais ciki ɗum woni dewgal debbo wona dammuwol debbo fotani waɗede gueƴƴalal e surtout kala ne jituɗo koyngal ma ko mine ma Cheikh Oumar alanama ɗo desu alanama ɗo ala merde
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Bismillah. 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 Kepala. Kamu Thierno Jammeh. Like me on Thierno Jammeh. Jamnya? Alaikum. Assalamualaikum. Mashallah. Odu jantan. Suka diperlukan di tempat ini. Kalau jika tak selalu anak, ya saja mendekat.